goɗɗo suglo o waɗana yimɓe barka hitande hesre nasti, balma jotta kam ɓe puɗɗi waɗgo ɗum bana bonaneji heferɓe go ani ɓe mbindanaka ɓe mbiya ujunere be temerenayi be capanɗe nayi e ɗiɗi ɓe gaɗa be kujeji jaageji ɓe gaɗa kodeji ko nandi banni ɓe garta ɓeɗo cenda ɗum ha whatsapp ji ɓeɗo cenda ɗum ha telegram ji. Falnahdar ya ikhwata liman hatta la nakuna sababan li istihdathi ma laysa ma'rufan fi zamani salaf.